weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to ɗik seyba gorgol to bele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma sinthiala gourdioma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha ba to moderne ha to galle makko kille ha to galle makko sama sa to killinkara ka hayɗi ko taari ɗum kala ene jiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi temedde ɗiɗi ujunere dose ñakko wondude e équipement médical ummorade e laamu leydi Chine to leydi Mali jangu taw ko jangu wat selle seɓɓitiɓe ɓe mbaɗi jangu mabɓe e nder falde haay e dadiɓe leydi ɗi ko fande kala militaire uji joyya mbasiɓe hen pittaɗi men militaire uji nayo wonɓe mbarmi hen to leydi Sénégal ko bisa goto kañuma felmi ambulance uji ɗiɗi médicalisé e dow lawol ila Touba to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodda nene Abouba to leydi Guinée Conakry laamu transition ɓe dokki yawirore nde keerol hakkude mabɓe leydi Sénégal keerol ngol udditama e oɗo saaha joni to leydi Côte d'Ivoire comme biyeteɗo Kouadio Kona Bertin ko jagorgal kalfinaɗo ko fate réconciliation o takkama e oɗo saaha joni plainte waɗaɓe makko taw o tuuma koko fati e viol to leydi Nigéria dadiɓe leydi Nigéria caggal nde jinno wadde bombardement wonande e seɓɓitiɓe jeeyaɓe fedde état islamique dans l'Afrique de l'Ouest ɓe jori bomboje mabɓe e wuuro witego e Kawtara tawtengo huccingo e lakka Tchad ɓe jooɓima pittali jambureɓe hewɓe no fewi to leydi Tunisie jonte sappo joni ko leydi ndi ala gouvernement e oɗo saaha joni biteɗo hoorejo leydi ndi hono Kais Saied o suɓima hoorejo jagorde makko taw kadi ko debbo o laatima debbo gadano addade leydi gouvernement leydi ndi bisimilla mone ketti hotodirte joni jañoɗen Dar moderne de l'excellence Bunno El Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam Juma Cheikh Omarul Foutiyou. Dar moderne Bunno de l'excellence e ɓe gandina dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala golle mabɓe kadi ɓamti hano hannirtani e nder leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnouro ene jangguina Qouranil Karim e ballal Allah e nder duuɓi tati tawa suko o reeni Qur'ana hano hannirtani. Dar moderne Bonnouro ene jangguina français ene jangguina anglais informatique tawa kadi programme mabɓe ene yaadi e programme école aji laamuji leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bonnouro ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde ɓe jogui ko daaraji ɗiɗi daara rewɓe o ene tawe tigui to Sicap Liberté 3 so tawi ko daara moderne de l'excellence Bonnouro sukaɓe worɓe e oɗo saaha joni ene tawe e nder leegal bitegal Kerme Sara cité Almadi Dar moderne Alhaji Seydou Nourou Tall ine habra dendagal Sénégal naɓe e dendagal diaspora kala wonde ɓe puɗɗima bindidgol ɓe puɗɗima inscription ngaji mabɓe ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Dar de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene gollodira ene liggoɗo e école aji turque taw ko école aji baɗaɗi rekkuni e nder windere he kala. Dar moderne de l'excellence Bonnouro Alhaji Seydou Nourou Tall kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15
walla mbaɗa 77 638 31 78 dar moderne de l'excellence bunnoura ene jabbo sukaɓe yaroɓe duuɓi nayyi ha duuɓi sappo e ɗiɗi ɗum noon badden danɗo faade mabɓe ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy fittani aadi hakkude mum e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo musidɓe tedduɓe leggal ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra e wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe darottaki kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe nadde dewle ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeetati fini yaltema ha laaɓa fannu goɗɗo o sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafi ene yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yenanama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa o yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji mahlidi hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe no potirno ceerno Djiby Sy ene jogui base mum e nder leydi Mali ne tawe toon miñi ko ene wiye Samba Sy numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum base mum ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal Nettek Sara Diéré Nettek numéro makko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilina mum ne dooɓe kala sahani donki hebde yombat insisté ceerno Djiby Sy ne wiya an jiɗɗo arande leɗɗe maɗa e safruji maɗa addu nokku to mbaɗɗa omo wima kadi an jiɗɗo waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa so ari o haalama ko wone maɗa ha cikka ko nder ɓerde ma hooɗi ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba capantati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba min ñaguima on yafuyi noon e kabaruji ɗi kirɗi ɗum e oɗo saaha joni nde wonnoon ma jippuɗen kewɗen jippade ko caggal futuru walla futuru ma jippuɗen nde mbawen heblude e kabaruji ɗi ko ɗum waɗi eɗi kiira e oɗo saaha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal gollotoɓe jayde nde kala weltare TV eɗen pecca sunare e musidɗo men sehil men jayde yanke men correspondant men biteɗo Fuutanke Diaw caggal kay jaltugol aduna gorgol makko banu debbo ba makko biyeteɗo Hawa Dewel Diaw noon ko ñalawma hande o yalti aduna to hôpital Wourossogui subaka hande o wirnoya noon koto wuuro witego Ranwa dow inde ceerno Habou Diallo hooreji heblo sukaɓe Afrique en nuliddo awuji men faade ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie pudortoɗen
l'état major général des armées mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi talata hanki o no gas jeetati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi no gas go ɓe jaltini doggol woni liste dendagal wannoɓe concours kawguel taw ko yaltude ko wiyete élève officier faade académie militaire taw ko premier académie militaire mo atar taw ko premier année mabɓe taw kadi on académie militaire ko année de académie ko 2021 2022 ɓen noon ɓen heɓe kawguel ɓe kala kamɓe kala noon eɓe nodda to état major général to ɓe kala nde arata addora kay ɗereji mum woni kayitaji mum dossier ji mum ha timma beele an ñande alarba hande nde ko ñalde hen tigui ɓe nodda ñalawma hande o to état major ɓe gadda dossier ji mabɓe ha timma beele ɓe mbaɗe ko wiyete recruté woni anguissade ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Sidi Wula Zahafa e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde talata hanki o ko ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe joyi e neɗɗo goto holkisano e ndera holkiso he noon capanɗe joyi e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe capanɗe jeetato e joyo kefti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Chine walliti ballal paydirgal no fewi faade ɓesgu leydi Mauritanie e laamu leydi Mauritanie ngala ballal noon ko temedde ɗiɗi ujunere dose taw ko ñakko gon ñakko noon ko haɓade mborosa covid sappo e jeenayyi wondude équipement médicaux kewɗe no fewi ɓe kolliri noon hono biyeteɗo Baya Wul M Khayrat holko conseiller ministre de la santé o holliri tigui ngalɗo ballal ngal laamu leydi Chine walliti leydi Mauritanie ko ngalɗo hono ngalɗo watti laawol tataɓi wola kono ummorade leydi Mauritanie heeɓa ballal ummorade e leydi Chine e mbadi haɓade mborosa covid sappo e jeenayyi o holliri noon dendagal dose uji leydi Chine walliti leydi Mauritanie yanti so ngalɗo ballal yanti hen ma wono temedde joyi capantati ujunere dose ñakkota ko ñakko covid sappo e jeenayyi ɓe kolliri kadi ɗiɗon ñakkoji mbawi tigui dusde leydi Mauritanie no fewi ha wawde ñakkude ko ɓuuri hewde e ɓesgu muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie société cinéma ko société nationale industrielle et minière ɓe mbaɗi kadi nomination ngaji keesi talata hanki o biteɗo Mohamed Wul Mdeydad on waɗama attaché à la direction de l'exploitation to Zoyrata biteɗo o lomti noon ko biteɗo El Arbi Wula Kerkouba on noon e oɗo saaha joni hokka poste tigui ko nder société mabɓe biteɗo ATTM biteɗo Mokhtar Wul Mohamed on suɓama nomama chef département informatique e nder société sinimi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jen ha to Irkise jagorgal kalfinaɗo cellal aade o waɗi limogé médecin chef centre de santé tawtemo wuuro Irkise o nomi joni ko biteɗo docteur Abba Zeydani bati ko on tigui lomtimo e on poste ko noon kadi hono société Somalek woni kalfinaɓe ko fati e kuɓɓam wondude société SNDE woni alfinaɓe ko fati e ndiyam ne kolliri tigui hollirama kañum e koye mumen mbaɗi wayloji ɗi kewi tim limoji wonnoɓe directeur uji mumen taw ko directeur uji lokkoji e nder oɗon wonnoɓe responsable uji lokkoji e nder falde e nder wuuro Irkise ɗum noon waɗi tan ko yontere wotere walla balle seeɗa caggal kayde dillere mawde no fewi wonno e nder wuuro Irkise ko fate seppoji ko coupiraji courant ɓe bonnino galleji kewɗi e bureau ji kewɗi taw ko galleji Somalek e nder wuuro ngo ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen deuxiéme bureau d'état major général des armées ɓe convoqui alarba hande o général Lebbat Wula Mayoufa ɓe convoquirimo noon ko fati kay e windande o winduno e hello makko weeyo witego Facebook omo widono e nder windande he noon omo erino Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi nde waɗata démissionné woni tigui nde woppata laamu ha laaɓa caggal kay wawa artade leydi ndi o waɗino eram kadi faade ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala nde mbawata darade itta Mohamed Cheikh la Ghazouani e laamu guila o yolde leydi ndi ha ɓuura ɗo bonde o hollirino nder windande makko kadi wonde oɗo premier mandat mo Cheikh la Ghazouani woni o holliri tigui ɗum ko troisiéme mandat saabu mandat ji ɗiɗi Mohamed Ould Abdoul Aziz wanno e oɗo mandat ne wayi tan laamu ngu ko continuité woni koko jokki ko laamu Aziz ha joni jokki ɗum noon o wanno ndena windande noon kene wona joni lebbi tati e hello makko Facebook ko ɗum saabi noon ɓe convoquimo taw ko deuxiéme bureau d'état major général des armées kañum convoquimo kanko général Lebbat Wula Mayouf noon ko en 2015 ko nden tigui Mohamed Cheikh la Mohamed tigui biteɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz ko nden suɓino
mo waɗimo promis ko wite général o woni hen sahaji dabɓi no fewi on waɗimo limogé ittimom gilan nden noon e kala saaha on waɗa binnande baaɗi ni gam ñingde laamu ngu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena koto leydi Mali paɗena to leydi Mali noon Cukkela Mayga ko hoore jagorɗe leydi Mali janoɗo tawtoroyede batu taw ko batu wattongu jeeɗiɗi walla lawol taw ko batu witengo assemblée générale fedde gotago windere nde loni ngun batu noon wanno koto New York to dowlati dentuɗi Amérique kanko Cukkela Mayga noon o arti e nder wuuro makko Bamako lamorgo leydi makko o tawi noon yimɓe hewɓe ujunnaji hewɓe ne gari jabbade mom to bowal laaɗe diwoje ngala mo ngala Bamako addani yimɓe hewɓe noon yaltude gam yidde jabbade mo hollirde weltare mumen e discours patamle miijo mo wanno tigui to Nations Unies to tawa kadi on tribu noon e nder on discours noon omo ñiŋi hen no fewi ko fate laamu leydi ko fate leydi France e oɗo saaha joni ko yiiɗi yaltinde koninkoɓe mum e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali hono no mbiruno ene gardini kabaruji men to wargo e leydi Mali ko jangu wat boniɓe pelle ceɓɓitiɓe kañum tigui mbaɗi e dadiɓe e leydi ndi waɗi ɓe mbaɗi jangu noon koye convoi woni tigui militaire uji waɗatnoɓe convoi taw ko gollotoɓe e miniére société miniére goto ɗum noon ɓe mbaɗi ko hakko e dow nokku to wiyete Sabagougou e nder région mo Khaye hollirama noon to région hay to wargo leydi ndi ene tawe 160 kilométre hakkude mum e Bamako militaire uji 5 mbasi hen pittadi mumen militaire uji 4 woɗɓe kadi mbarmi hen barmande musde no fewi jangu ngu noon ko talata hanki o waɗi sanga 8h30 woni 8h30 subaka nen tigui jangu ngu waɗi seɓɓitiɓe ɓe noon kadi duppiniɓe fodde 11 remorque ɗi hinde porte char ɓe duppanama kamɓe koninkoɓe ha joni koye fande hayke ɗoɗen guila 2 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go woni lewru gonɗen ndu guila e jaroɗo majjum président du conseil de cercle de Khaye hono docteur Modibo Timbo wondude e biyeteɗo Diara Basira Koulibaly on ko comptable centre de santé ɓe centre de référence mo Khaye koko nanga ene coka e mbadi mandat de dépôt noon e yamirore juge d'instruction e yamirore juge d'instruction ɓe tuma noon ko buɓɓude e dirtinde koppereje kewɗe no fewi e nder oɗon centre e nder duuɓi ɗiɗi noon tawama ɓe mbubbi fodde 160 millions taw ko franc CFA e saabu kay enquête ɗo waɗaɗo e mabɓe o tuggi huñade 1er lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ha capantati e goho lewru décembre 2018 ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade go ɓayyini communiqué muɗum tongode ɓayyini communiqué mum e nder communiqué makko he noon holliri tigui wonde ko 150 e yimɓe ɗiɗo kolkisa e nder holkisa he noon 17 tawama jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓe cellano ɓe 14 kepti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawre ladial leydi Mali ne yaara e oɗo saaha joni 19 e temedere capanɗe jeetato e tato tiɓe doggol coronavirus e nder ɓe noon hen 19 e temedere capanɗe jeetato e joyo kepti cellal men paati galleji men 540 e jeetato ko ɗum woni ko hawre ladial ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe ɓe commissariat mo 10e arrondissement e ballal population yimɓe wuuro siwitengo Silingue ɓe teɓima trafiquant drogue mawɗo no fewi biteɗo Lassina Kumare o teɓama noon ko guila ñande jeenayi e lewru septembre gonɗen ɗum sanga 19h woni 7h kikiɗe ɓe nanguimo noon koto ancien poste de contrôle mo Sinou o waɗama déféré yesso parquet mo tribunal de grandes instances to commune 6 mo Bamako o waɗama mandat de dépôt o nanggara noon komo jonni drogue kewɗo no fewi o fanuno ɗum koto wuuro witengo Silingue ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummiwa to leydi Mali paɗen koto leydi Gambie noon e oɗo saaha kala ala ko dillete e leydi he ala ko haalte hen so wonata banggue dawrugol ma en ketto musidɗo men seydi men koddanen Abouba
eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mbiyen Baba Dinding Jabate ko jaborgal wonno e lamanteri Yahya Jammeh kanko noon o tawtoyi oɗo landa biteɗo United Democratic Party woni UDP jaɓɓimo noon ko gardiɗo lando Ousainou Dabo caggal rally moɓe mbaɗanno ene wayno noon ɓeɗo ardiɓe haqqe innama aade walla haɓantoɓe ɗum ɗo e nder leydi ndi gardiɗo biteɗo Sérif Kijere o yonnani ɗum hay seeɗa wi Baba Dinding Jabate mo ganduɗa juuɗe muɗum oɗo waktu ene moddini wi tebbe lamanteri Yahya Jammeh ha tengti ɓen yimɓe jeena waranoɓe suudu dumbude mawdu tawateɗo e Banjul wiyete Mayel Two holno on accirte yahane tawye e landa dawrugol kadi ne totte konngol ne haala uyi on de so welama carte mum fod kala mo welani wawi wotande kono tawtoyede e landa ene haala kadi ɗum ɗon wona hunde hande saabu ɗum oɗon koko bonni haqqe innamade ɗo e nder leydi ndi kanko Sirif Kijere o joofima oɗo landa lundiyanke de wi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko lorinoɓe lamanteri Yahya Jammeh beltanaki oɗo landa haydara te oɗo landa kadum ne koko toñono e lamanteri Yahya Jammeh holno jaɓirta ɗeɗo gueɗe baade hono daninete ene wayno noon kamɓe noon ɓe kolliri maɓe kaɓɓo malle maɓe continue haare maɓɓe de haaɓe jiiya tigui rigui de loronoɓe lamanteri Yahya Jammeh haqqe muɗumenete ittama ha laaɓi ha wi cer ene wayno noon oɗo waktu kanko Baba Dinding Jabate e kanko yimɓe nogasi joyo woɓɓe ɓe tawti oɗo landa biteɗo UDP kono tan de mbiyen ɗum ɗon addi ko wiite ko jibodiral manggal to banggue dawrugol ɗo e nder leydi meɗen te Gambie wadde mbiyen tan ko woni yeeso daɗani te guite kodde nena Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi an hoorema ɓooya to ɓooyata tawtoya kaɗon landa kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Gambie ko ɗon taccirten mayel Gambie mayel ferɗemɓe payen to leydi Sénégal jeeyan ha to Kaolack oɗo saaha noon ko saaha nguleki cattuki tawate nder leydi Sénégal ha tengti noon e Kaolack ko ɗum saabi noon sakitaɓe hewɓe ene jalta jaaha to Thiali ha to maaje kala latoya ɓurtoyade talata hanki o noon sanga 18 heures ko sagata gorko goto biyetenoɗo Ibrahima Ndiaye jaranoɗo duuɓi 17 kañuma yooli wasi hen fittande mum tawa kadi o yooli koto pont wiyete pont Bassirou Mbacké tawa to pont Bassirou Mbacké ko ɗon tigui o yooli to hollirama noon wonde tigui on pont noon tawi tigui e lawol faade Nioro o ko ouvrier o gollotono tigui koye chantier goto taw kadi o jeeya koto Thiès addunomo e nder wuuro Kaolack ngo ko gollade e oɗon wonde ouvrier e oɗon chantier goto hollirama noon ko sappere pompier en kañumen gawi goskiki ɓe mbawi yittude goskiki ko ɗon ɓe ƴetti goskiki ɓe nawi ɗum to morgo hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal tana musɗo waɗi talata hanki o to Mboura ko biyeteɗo be inde makko ko Thiaw kañum tigui walla yettode makko ko Thiaw ko bisa rewi dow makko tawi kadi kanko mbasɗo fittande makko o ko vulgarisateur woni tigui pewnito ponoje pompo ponoje ɓe dow hen hendu e kala saaha e saaha kaya bis goto darinoɗo mo fewnita ponoyal mum ko ɗon tigui apprenti chauffeur o joli e bis démarri rewi e dow makko ɗon wasi fittande makko omo yarano duuɓi 34 ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Mboura ha joni babiraɗo goto jarowo duuɓi 61 tawa kadi ko pharmacien poste de santé wuro wiyetego Takuma Séréer tawatengo e nder commune mo Malicounda kañum tigui viole cukalel dewela tokosel jarowel duuɓi 16 tawa kadi guela cukalel ko tanuma sehil makko goto kanko jooma pharmacie o ko tanum sehil makko ko kañum tigui o waɗi viole cukalel guel caggal ɗum noon cukalel guel kadi ƴetti hen reedu nde jinnaɓe ɓe noon teski tigui cukalel guel ko ƴettuɗo reedu ko ɗon tigui ɓe namdi cukalel guel holliri wonde ko vie o joom pharmacie kañuma waɗimo reedu ɗum kanko kañum waɗimo violé o holliri ɗon koye saaha goto sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe on babiraɗo ɗon ari ne heewi arde galle mabɓe ari galle tawi kanko goto woni ɗon omo yalti douche omo ɓornoyo comci makko ɗon tigui yane makko waɗimo violé kadi waɗimo menacé wonde kay so tawi o haalti koko yoɓata fittande makko o holliri noon caggal nde o ƴetti reedu ndu nde tini tigui ko reedu ko ɗon tigui wiyo takku goto e jeeyaɓe wuuro ngo saaɗi ha sori
joni ladde le jinna makko tini ko reedu namdimo hollitigi ko on vie jom pharmacie kanyuma wadi mo violé jetti hen reedu on non be porti plainte on non nanga fodde 112 heures garda wi ciagal no bennina to yeso parquet o darima odo sa joni o mo tawi tigi o mandade dépôt taw kadi odo sa joni o nangira tigi koko witte violent e violé wadde reedu e détournement de mineurs ha joni kabruji men e demgala pulare e dow lawla ila touba bis goto kanyum filmi ambulance uji didi médicalisé gonnodi e dow lawol ila touba jonanoɓe ɓe cellani kanko chauffeur o noon chauffeur biso caggal nde o feeri ɗiɗon ambulance uji ɗi taw ko deggodirnoɗi ko ɗon tigui o dartini bis makko o yalti e bis o dogi o naati e soyde o suwata o yitede hollirama noon yimɓe hewɓe tigui taw ko jolnoɓe ambulance uji he yimɓe hewɓe gañima hen hay goto mayani hen kono hewɓe kam mbarmi hen ɓena gañiɓe yoga hen nawama tawa kadi accident waɗi ko tolno Thiesa hollirama noon ɓe hollirama noon gañiɓe hen woni hen nawa to hôpital mo Thiesa heddiɓe noon ɓennina koto hôpital principal mo Dakar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollediɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewadde e kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate bulletin de santé to leydi Sénégal yarata e mboros coronavirus ɓe koliri tigui nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗɗi ko ujunere temetere capanɗe jeenayo e jeenay neɗɗo kolkisa e nder ɓen noon hen jeeɗiɗo tawama ko fiɗaɓe mboros covid 19 ɓen jeeɗiɗo kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴettira fio hay goto ala ko wiyete contact suivi e nder ɓe cellano ɓe capanɗe joyo en jeeɗiɗo capanɗe joyo en jeetato kefti cellal men paati galleji men jeeɗiɗon tabbi sanne ma mballiteto banggue fofango ene tawe to hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fana tato noon ko ɗum woni ko hawrelajal tuggi hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɗe ƴettima capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere ene fawi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegomo e yimɓe nayo e nder ɓen noon hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe joyi e ɗiɗo kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men ujunere e temedde jeetati capanɗe joyo e jeetato ɗum woni ko hawrelajal ñalawma hande o e nder jokku leydi he kala tinaɓe wonduɓe mboroso coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe temedere e capanɗe joyo e yimɓe tato kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Guinée paaɗena kerola hakkunde Guinée Conakry hakkunde mum e Sénégal koko udda gila hitande rawane nde taw ko yamirore biyeteɗo Alpha Condé caggal kayde yinno yuɓɓinde sumgoji mum holliti noon koye mbade yidde wadde sécurité hakkude leydi muɗum ko ɗum saabi noon o udduno gollona kerola caggal ɗum noon Alpha Condé noon ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi mo dadiɓe nder guite laamu mum ko ɓoyani oɗo saaha joni noon laamu transition ɓe udditi kerola hakkunde leydi Sénégal e leydi Guinée ko weltare mawde no feewi wonande dendagal ɓesguji leyɗele ɗe ɗiɗi kala ha tengti noon tawateɓe takko gollona kerola koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen kon ko Kouadio Kona Berté ko kañum woni ministre de la communication woni jagorgal kalfinaɗo ko fate communication mo leydi Côte d'Ivoire plainte koko waɗa e makko tawa kadi ko suko debbo goto biyeteɗo taw suko debbo goto jimowo taw ko musicien kañum portimo plainte on noon tumimo tiggo ko wiyete viol kanko e hoore makko o porti on suko debbo plainte saabu kay o holliri koko takki koto leydi Nigéria paaɗena ñande aleta subaka avion ngaji militaire uji ɓe Nigéria naɓe ɓe joori bomboje mabɓe e pettoje mabɓe e to rewɓajo funnangue leydi ndi e to bombo mo waddi ko wuuro wiyetego Kawtara Daban Masara ko gono wuuro ɓe mbaɗi bombardement ɓe bombardi noon taw ɓe toɓɓuno ko ɓeɗon seɓitiɓe tawateɓe fedde wiyetede état islamique dans l'Afrique de l'Ouest ɓe toɓɓi noon ko ɓen ɓe toɓɓuno kono hollirama e nder yimɓe nogas ɓe jowi pittari men ko ɓuuri hewde hen ko jangureɓe tawa kadi ko awannoɓe e nder ngoɗon wuuro tawa kadi ko wuuro mbiɗen wuuro awoɓe tawatengo e jiimo em lagga Tchad ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar uddeten kabaruji men koto leydi Tunisie jonte sappo joni noon ko leydi Tunisie ala tigui gouvernement laamu ngu foof heddino koye juuɗe hoorejo leydi ndi noon hono biyeteɗo Kasaye Saïda e ñalawma hande o noon hollirama tigui o suuɓima hoorejo jagorde makko tawa kadi o suuɓi ko debbo biyeteɗo Najla Boudena kañuma suuɓa waɗa oɗo saaha joni hoore jagorde woni premier ministre ko ngolɗo noon woni lawol garwanigol ko debbo ene suuɓe e nder leydi Tunisie ene waɗe hoore jagorde leydi
leydi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba kabaruji men noon to banggue karallagal ha mbawon yebde ɗum e YouTube ko Saydou Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo